weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltaare tv takkusan yoni to ƴugga jeeri to ƴugga waalo to marda jeeri to marda waalo to daara halayɓe to ɓogge to ceenela sakoɓe to jaaba liduɓe to jaaba liduɓe to beeli cowi to sincana sincu jañɓe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno mamoudou waddu to cité a sekna yumbala dakar ha to galle ceerno madani taali ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi sénégal ko alata hannde o leydi ndi dawri sumgoji mum taw ko sumgoji local to leydi Mauritanie ma en ketto cimtola musidɗo men fuutanke diawa to leydi mali koninko faraysenajo goto wasi fittade mum alata aseta hanki o e nder base mumen tawateɗo to gawo to leydi burkina faso e nder base uji militaire uji nayyi tawateɗi e nder leydi hen piyande gurɗe taw ko ɓuttinanama toon subaka hannde o to leydi guine konakiri kononela mahamadi doumbouya o suɓima 87 neɗɗo taw ko terɗe jawɗontoɓe CNT woni conseil national de transition dartoɓe darde sarɗiyeji o suuɓi noon ko ɓurɗo ɓattademo biteɗo dansa kourma o ardini ɗum catal ngal to leydi Tchad landa witeka MNCT ɓe juɓɓini meeting molanteɗo Allah ñalawma hanki o to jamena lamorgo leydi ndi to leydi Cameroun ko discothèque goto woni nokku gamateɗo kañuma sumitona comum kulɓinigu jamma hanki o ko famdi kala 16 neɗɗo wasi hen fittade mum bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoɗe tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano fedde fuutankoɓe tawateɓe nder Nouadhibou lobbudu yurmeende ina ƴetti e ɓoore mawde molantede Allah gam yidde mahde jama juma moɓe innita juma Cheikh Oumar Foutiyou Tall tawi kadi ene wonde mahadara labtuɗo garɗuɗo jaaduɗo e jammanu golle ɗe noon ko yamirore khalifa men jinnaɗo men ceerno Ndiaye Baro dendagal julɓe noon wurɓe nder Nouadhibou lobbudu yurmeende e tawateɓe nder jokli leydi he kala ha wonɓe caggal leydi Mauritanie naɓe ɓe gone kala dendagal julɓe wiyeɓe achhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah enen bisma e golle he e oɗo saaha joni gam yidde ummanade golle ɗe compte bancaire udditama to boñ biyeteɗo banque islamique de Mauritanie numéro boño noon ko numéro boño ko 21 01 08 897 01 mbiɗen ko 21 01 08 897 01 ko ɗum woni numéro boño numéro compte bancaire o dendagal kadi yiɗɓe neldirde taw ko tawateɓe nder leydi he yiɗɓe neldirde ko wiyete bankili koye oɗo numéro kutorto woni 46 41 97 22 ko waɗata koye biteɗo Habibou Coulibaly kala ko fati e virement ko fati e versement kala ko fati e ngaalu ko kanko halfinaɗe en golle kala jiɗɗo noon ko ɓurɗo labde aɗa wawi noddude ɗiɗo numéro uji mbaɗa 46 43 42 44 walla mbaɗa 46 41 97 22 aɗa wawi kadi wadde 46 45 12 11 walla mbaɗa 46 43 60 50 ɗiɗo numéro uji kala hen mo nodduɗa ma rokke hen ko ɓuuri labde mbiɗen halfina golle kala ko fati e haalisaji ɗi ko fati e virement e versement halfina ɗum ko biyeteɗo Habibou Coulibaly golle ɗe noon tambi golle ɗe ha mbawa yaade ha no yahaniri ni ko ceerno men ceerno Mouhamadoul Kamil fedde nde noon ene jogui association ardi ɗum ko biyeteɗo Amassi Alassane dendagal julɓe dendagal bandiraɓe wiyoɓe achhadu an la ilaha illallah ha tengti noon e farnotoɓe fuutankagal ene bisma e golle ɗe ne garata e keewal gara e peewal
eɗen mbiya noon bandiraɓe yo gandu mbuɗu famɗani million heewani kala ko neɗɗo waɗani ko hoore mum. maître Adama Baldé ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni mondialement. maître Adama Baldé ko gendiyanke jiɗɗo pulagu no fewi jiɗɗo dental. maître Adama Baldé ko kirnowo leñol darniɗo leñol. maître Adama Baldé ene wiya neɗɗo kala kene waɗa yo tinno yo yurno. maître Adama Baldé ene eero dendagal yimɓe moni kala yo tinno nangto e fina tawa mum ha tiiɗa nangtoɗen e gande men e fina tawa men. maître Adama Baldé ene yawrani ɓen asoɓe kanŋe ronkuɓe yitade koye mumen e gollinoɓe ene ñammina ene golline kala saaha asoɓe kanŋe ronkuɓe yitade hen koye mumen. maître Adama Baldé ne wiya jokkodire mum joni joni haajuma humto. maître Adama Baldé ne yawrani ɓen guila e remoɓe aynaɓe ha e awoɓe kala ɓe ronkuɓe yitade hoore mum ɓe arsigaji men uddi musidɓe tedduɓe ha e wañoɓe jokkodire maître Adama Baldé. maître Adama Baldé ne yawrani ɓen ɓe koye mumen bahliti ha kaɓɓata ko cheyɗani wahliti koye mumen walla ruytoɓe kala saaha yanoɓe borogal wonduɓe cheyɗani jokkodire maître Adama Baldé. maître Adama Baldé ne yawrani ɓen rewɓe sattoraɓe dewle walla worɓe ɓe gondata e debbo jokkodire maître Adama Baldé o safruma ha laaɓa joni joni ha jiɗɗa hoore maɗa. maître Adama Baldé le grand consultant. maître Adama Baldé ko assistant international baɗaɗo rekkoni mondialement caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha joni omo tawe to Mbacké to leegal Mbacké Dembo waɗɗani daral baali so tawi ari ha yettima ɗon sa waɗi 33 976 12 00 ko wonɓe bureau ji makko ƴettata on numéro. so tawi noon jiɗɗa ko haaldude makko direct numéro makko téléphone ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 949 73 83. maître Adama Baldé kadi ne tawe to hello mo YouTube so tawi a waɗi maître Adama Baldé jingadena fuladu ma yi golle paydude ɗe o gollat toon. maître Adama Baldé ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden danɗo faade makko. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo biira nogas e tati lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho habaru e nogas e ɗiɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habaruji men ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon siil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nata e ɓosoje woni YouTube ko miñi men siil men Saydou Abou Bah habaruji men ɗemgal pulaar ko to leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie noon caggal kayde mo leydi Mauritanie ne cité timmuɗo no fewi to Bamako lamorgo leydi Mali ko fate alhaali Mauritanie naɓe jeeɗiɗo waraɓe nder leydi hen caggal ɗum noon laamu leydi Mali wawi tigui wadde ɓatake gam ruttude duwaw faade ɓen Mauritanie naɓe wasɓe pitali men ma en ketto cimtol men musidɗo men Fuutanke Diaw jaam ñalle maɗa. o jam tan kay ñalliga koto jam o ñalli to ñalluɗa seydi ba no mbiruɗa ni hello kabaruji men taw ko leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie caggal nde gomɗini mutannaɓe jeeɗiɗo mbarama e nder leydi Mali laamu ngu neli toon sete timmuɗo gam yaade holkisiyade gueɗe ɗe no jaari on sete tawete hen ko jagorɗo kalfinade gueɗe caggal leydi e ballodiral e jagorɗo kalfinade nden kay kisal e leydi ndi e jagorɗo kalfinade gueɗe nder leydi e jacingol laamu e wondude gardiɗo sûreté national tuma noon e oɗo saaha waɗi ɗum ko armé leydi Mali kono noon caggal nde seto yetti toon wawi joddade ardiɓe oɗo saaha leydi Mali ha e ardiɓe armé o kamɓe kala noon caggal nde ɓe joddi e nder jonde mabɓe Mali naɓe kolliti ko adi foof ina nelde duwaw e dendalngal ɓen mayɓe yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kono kadi ina nelde duwaw e dendalngal ɓesguji ɗi kamɓe noon ha joni e oɗo saaha koɓe yettuɓe kamɓe armé leydi Mali ɓe kolliti tan armé leydi Mali no way hormade innama aadi ni wawa wadde gueɗe baɗuni ha torde ha tengti kadi taw ko murtanaɓe
bimira mabbe hoddibe mabbe ko wahen wonde fof hooreji leydi Mauritanie holliti tan yo luskoji di jokki ha joni mbele wawa andede wadbe ngal do gollal kanturgal mbele kuule cattude en mbawa fawede dow daade mumen caggal odon setene latton to leydi Mali hooreji leydi Mauritanie neli sete goddo ngam yaade yettinoyde duwuji makko e duwuji dendangal besguji leydi ndi ben be ganda horma taw ko besguji waranabe to wuro to wiete Abdel Baguru to sabu ben holtam ben jidi warabe fof e leydi Mali kambe kala be jiya ko e nder godon wuro wiete ga Abdel Baguru ardi odon délégation jaaton yettinoyde duwaw ko jagoro kalfinal gede e diine l'islam e jangi lasri e wondude gardido lande IPR e disndirtebe to galle lamordo yoga e besguji taw ko waranabe mbadi seppu men aseda hanki do e nder wuro Nouakchott e nden hen be koliti be tiniri kabaro kambe ko won noddude be ton to leydi Mali ngam andinde be odo saha yo pam kam won besguji mabbe walla kureji mabbe warabe kambe kala ko be jeedido be warabe ko be kirsa kambe kadi be ubbida koy e gaska goto caggal non de be nelton yimbe ngam yaade ƴeewoyde ben yimbe ko yaanobe ƴeewoyde tawi tigi kambe noddude be no be birni ko non tan gede de e jaari Mariam Dada ko Mariam Da ko cuddido hooreji o Mohammed Cheikh Al Ghazwani gardido leydi ndi e saha hande o kanko Mariam Da o wadi jillu makko to hôpital militaire gondo do e nder wuro Nouakchott ngam salminoyde Mariam Dada wonno ko cuddido hooreji Moukhtarul Dada gardinodo leydi Mauritanie kanko Mariam Dada e odo saha o wana kardo Cellal kono kanko Mariam Da caggal nde wetti toon holiti tan e odo saha o fuddimi hebtu Cellal bandu makko no hanirtni eden donom tan yo Allah ko mo jam do Allah waɗantamo Cellal dumi gal to wuro attare ko lanandi o juuri toon kan lan non addi ko wangotoɓe mbiyen touriste en woni e lana ka ko capanɗe jeeɗiɗi e joyi innam ade lana ka hollitama ko ummi ko to leydi France ka ɗo lana watti lana jeeɗi ɓiwa e nde ɗo hitande tuggi bangogol ko fuɗiti e nder leydi Mauritanie gomɗini garagal ka ɗon lana eɓen wangotoɓe jettima toon to attara ko Mohamed Wol Sabbar kanko directeur régional de l'office national du tourisme ko wiyete ONT ɓe jetti toon noon kamɓe kala ko addi kala ɓe jaaha e jippude mabɓe walla ni aɓe jaaha tigui rigui gam nadde en yaltude aéroport o ko ardi foof ɓe mbaɗana ko losko mbiyen ƴewdede beele ɓe gardani rafi coronavirus walla tawi rafi o somaki e ɓalli mabɓe e on saha noon tawama kamɓe kala ɓe kisi ɗum noon ciftinen tan ko rafi coronavirus wonno sababu dartingol ngol ɗon bangogol koye rafi coronavirus keɓdorɗen kikiɗe hanki jagorɗo leydi Mauritanie kalfina Cellal holiti leydi Mauritanie mayram yimɓe nayo taw saabi ɗum ko rafi coronavirus 2020 innamade ko fiiɗaɓe kikiɗe hanki o 2019 innamade kefti Cellal ɓandi mumen e oɗo saaha leydi Mauritanie limi 57 ujunere pawdi temedere e 57 innamade wondunoɓe rafi coronavirus ɓe selluɓe hen ɓe ko 49 ujunere pawdi temedere e 22 innamade leydi Mauritanie mayrama 1929 innamade taw saabi ɗum ko rafi coronavirus jakorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo Cellal ha joni koye mum keddorɗen o andi ni ɓe puɗɗima ñakko e oɗo saaha ɓe ñakki sukaɓe 97 ujunere pawdi temedere e 63 innamade taw ko suka ñakkaɓe to banggue worgo leydi ndi beele noon danduɗo ɓen sukaɓe rafi ɗoyru ko tobakoɓe mbiyata rougeole caggal noon nde maale mum puɗɗi feñje o toon diwan kanko jagorɗo kadi holliti maɓe mbaɗ ñakku ngu e nder wertago leydi ndi didri gam dandude sukaɓe e oɗo rafi biyeteɗo ɗoyru sukaɓe fotɓe ñakkade ɗum noon walla naftaraɗo oɗon ñakku ko sukaɓe joguiɓe lebbi jeegom ha tottanma duuɓi 15 ɗo e nder leydi Mauritanie banggue worgo jagorɗo banggue rewo jagorɗo kalfinaɗo jeeygu e ñeñal e bangogol o holliti ɓe uddi ñalawma hanki aset 35 magasin ɗin udda ko ñalawma hanki sababu majjum noon ko ɓeydon ɓeydude coggule ñamele kono kadi ha tengte gaz kutorteɗe e nder galleji ɗi ɓe ɓeydi ɗiɗon no cogguji ko ɗum saabi ɗiɗon magasin ngaji udda haɗani tan e ɓen uddanaɓe magasin ngaji mumen kono kadi won woɗɓe taw ko joomen bitikaji en kañumen ko woppunoɓe Evian woni ndiyam jarteɗam jeeyeteɗam taw goppuno e bawal taw kadi goppi ɗum koye nangue hollitama noon ɗum wona ko moƴƴi e Cellal bani adama ɓenne kadi pawama juuɗe jagorɗo holliti tan oɗo saaha amanduji muslima pawa e dow daɗe mabɓe beele ɓe mbawa ɗoftade e kuule e lelnade gam jeyguji poɗɗi waɗede e nder leydi ni kono kadi ɓeɗo ganduɗa hoorema joguiɓe ñamele beele kadi ɓe mbawa kañumen dandude ɓe ganduɗa hoorema ko hutortoɓe e ɗeɗon ñamele ɓe mbasa addande ɗumen caɗele ko fati e rafiji ha joni e nder leydi Mauritanie gonɗen jon jofnirten meftande meɗen e kabaruuji Mauritanie jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo Kotki o andini wonde école aji 4 mahedenodi to diwan gorgol ɗin école aji e oɗo saaha gasi haalaɓe wiide makko o andini kadi ɗiɗon école aji mahaɗi noon ɗi maha ko fawade e jubbude hooreji leydi Mauritanie Mohammed Wol Cheikh Al Ghazwani jubbude mum taw ko mbiyetede mais priorité woni jojjude am ɗum noon wawi laatade ɗin école aji 4 mahama e nder diwan mo gorgol e oɗo saaha ɗi gasi ha laaɓi bandiraɓe musidɓe tedduɓe tiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma Ghalii Abuu Bah meftande men kabaruuji leydi Mauritanie ko ɗo kaari ha janggo so Allah lamɗo jaaɓi walla ha saaha goɗɗo.
futanke jaw golle ma jooɗi peewi ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen no mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaden ko alata hannde nogas e tati lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi leydi Mali leydi Sénégal tawri ko fate sumgoji mum sumgoji ɗi ɓe mbiyata élection locale million ngaji jeegom piccal jeegom électeur ko ɗum tigui woni noddaɓe yo gartuɓo mairuji mumen e conseiller ji mumen département uji ujunnaji tati e temedere capanɗe nayyi e jeenayyi liste ɗaftodiroɓe e nder temedde joyyi e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi commune walla wuuro e wondude e capanɗe nayyi e tati département ko ɗiɗo noon ko ɗeɗo noon koye ɗiɗo sumgoji noon woni sumgoji gadani tuggui kay ko Macky Sall horejo leydi ndi arti e laamu e mbadi dawal ɗiɗi ko ɗina sumgoji ene juɓɓine nder jokuli leydi he kala sumgoji ɗi noon teskama tigui nder ruma jarriba majji ha tengti e mayirɗe ruma jarri uddirɗe ciltiltirɗe ruma jarriba teskama hen tigui fitinaji mawɗi no fewi ko ɗum saabi noon ardiɓe diine islam catala biyetegal CIDS wondude ardiɓe diineji gonɗi diineji isayankoɓe tawateɓe nder leydi he kamɓe kala ɓe mbaɗi erago faade ɓesgo leydi ndi kala e faade dendagal ɓen ardiɓe landaji dawrugol nde ɓe tinnotoɗo fewi ɓe usta fitinaji e nder leydi he ha holirama noon e oɗo saaha joni hakkillaji ɓuuri hewde noon kamɓe landaji lunda landaji ɗi noon dendagal landaji ɗi landaji lunda e landaji laamu ɗi kala mone mabɓe kala candidat hen kala ene jogui confiance hoolare mawde wonande kañuma heɓata polgo e ɗiɗon sumgoji hakkillaji kewɗi noon e hakkillaji noon ɓuuri wonde e oɗo saaha joni koko fati kay e daftodiral mairie de Dakar noon e oɗo saaha joni tawa suuɓi ardi landa laamu ka ɓe landa laamu ka ɓe gembito noon ko biteɗo Abdoulaye Diouf Sarr kañum woni jagorgal kalfinaɗo ko fate Cellal ade ko kañum gemba toon e landa laamu kam omo ɗaftodiri toon noon e mbiriji jeeɗiɗi woɗɓe e nder ɗina mbiriji jeeɗiɗi ɓe o ɗaftodirte ne tawe toon maire gardinoɗo Sacré Cœur Mermoz biteɗo Barthélémy Diaz ene tawe toon wondude e maire sortante hono biteɗo Soham Wardani wondude e Doudou Wadda on ko baɗuma Abdoulaye Wadda kanko Barthélémy Diaz noon e oɗo saaha joni ene teska tigui omo heeɓi ballal woni soutien oɗon biteɗo Khalifa Salah mennoɗo ardade mairie ndi so tawi koto Saint-Louis toon ko biteɗo Mansour Faye noon ko keynuma Macky Sall ko banum gorko Mariame Faye Sall joom suudu Macky Sall kañuma ɗaftodirta toon kañuma woni toon mbiri taw kadi omo ɗaftodira toon e goto e majorité présidentielle hono biteɗo Maricew Diane on noon ko ancien ministre so tawi noon koto Guédiawaye toon ko maire toon ko miñuma Macky Sall hono biteɗo Alioune Sall gonnoɗo mairie toon tawa kadi koye dow landa APR kañum tigui e oɗo saaha joni gembi toon ha joni gam yidde artude ha joni yidde jokkude alamade mairie ndi so tawi koto Ziguinchor ene tawe nder Casamance toon noon mbiri ɓurɗo gardu toon e oɗo saaha joni mo haala mo ɓuuri wawde haale toon ko Ousmane Sonko kañum woni opposant numéro 1 o ɗaftodirta toon noon koye biteɗo Benoît Sambou mbiri Benno Bokk Yakar ɗiɗo sumgoji noon teskama ɗiɗon sumgoji noon eɗi keewi fayida no fewi wonande tigui dawrugol e leydi ndi saabu kay ɗiɗo sumgoji koɗi sumgoji teste no annama teste walla annam ƴewguel wonande sumgoji tijjari ɗo e lewru juin taw ko sumgoji sarɗiyeji ha e sumgoji hoorejo leydi ɗaminiɗe wadde e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi so tawi koto Touba toon lista Benno Bokk Yakar kay ko lista Benno Bokk Yakar goto tawate toon e oɗo saaha joni ma waɗɗum toon noon tawa kanko Lenda Bokk Yakar kañum tini candidat mabɓe tan tawate toon wondude billeteji blaji no fewi ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar koto Thiès paaɗen dadiɓe ɓe hinde SAR woni section des recherches tawa kadi ko catala tafangal ko ɓoyani no fewi ɓe kolliri noon ɓe teɓima toon escroji noon tawa ko yimɓe escroɓe fontoɓe yimɓe kala saaha ne ñaama kalisaji men tawa koye jeeyaɓe e kinet noon wiyoɓe waɗoɓe commerce en ligne hen ɗiɗo noon mbaɗama déféré yesso procureur walla yesso parquet ɓe hollirama noon ɓe caggal nde ɓe tawa noon ɓe tawrama kadi ɓe jogui fodde million ngaji ɓe tawrama eɓe jogui fodde million ngaji 4 e feccere ɓe tawrama koɓe jogui million ngaji 4 e feccere seer noon holliri tigui wonde ɓe kewi funtude yimɓe kala saaha ɓe mbiya jomum kala kay ɓe kewi noddude jomum ɓe mbiya ɓe dañini ɗum golle e société walla entreprise goto yo jomum addu
550 millions woni temedere e ujunnaje sappo taw ko franc CFA yo jomum wawa addude on haalis e mbadi inscription e oɗo saaha joni noon eɓe tawe tigui e juuɗe dadiɓe ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Macky Sall horejo leydi ndi kanko o voti ñalawma hannde o koto fatigue noon to bureau tawatego e nder centre El Hadji Ceerno Mamadou Sall Alhaji Ceerno Mamadou Sall mo fadiga waɗɗani galle bam makko kanko bam makko galle bamum Macky Sall woni maison familiale o ari toon noon omo ardi garda kuruji makko hewɓe no fewi dadiɓe ɓe hinde GIGN omo ardi kadi e Matar Ba noon kañum woni ministre des sports centre El Hadji Ceerno Mamadou Sall ene waɗi noon bureau ji sappo vote fodde ujunnaje 5,9 électeur ko toon tigui poti waddade carte mumen kanko Macky Sall o noon nde o yettiɗina bureau ji de vote o tawi toon noon yimɓe hewɓe nde o yetti yimɓe hewɓe mbawi ñukade e makko hollirde mette mumen kay wonde jaadani e feere nde o ƴetti nde suɓademo Matara Ba au lieu de suɓade Mamadou Camara kamɓe noon ɓe kolliriti kamɓe fadignaɓe ɓurannoɓe kay ko Mamadou Camara suɓe ɗum yo ardunoɓe mairie fadiga foof kamɓe fuɗɗiɗo foof noon ɓe jeyati koye Benno Bokk Yakar ɗum wonti noon gara no fewi hakkude yimɓe Matar Ba e yimɓe Mamadou Camara waɗi gañiɓe hewɓe no fewi tawa kadi mbiɗen kamɓe ɗiɗo kala ɓe jeyati koye landa APR woni alliance pour la république ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni alata hannde 23 siilo hitande ujunnaje 2 to legal Kermassar de Dieynaba Ndiaye taw ko kañum woni candidate legal ngal caggal nde o naati bureau de vote o weddi hen kartal makko o yalti gam yidde faade galle makko ko ɗon o wiya teeɓa taw ko dadiɓe teeɓi mom e oɗo saaha joni noon wonnoɓe losgoji gam yiilademo o teeɓira noon ko rokkude yamirore kay ko fate duppugol sukaɓe duppugol yimɓe ɗiɗo woni cukalel gotel petegel Talla Sall no yaara duuɓi tati wondude e grand père mum woni taw ko Amadou Sall woni ko wiyete brûlé vif e hollirama noon ene tuuma kanko rokki yamirore ɓen waɗɓe ɗen golle kay tawa kadi jinno duppude walla jinno wadde jangu mumen koye neɗɗo goto taw ko militant Benno Bokk Yakar ɗum noon hawri e ɓeɗon ɗiɗo waɗɓe duppaɓe hen bitteɗo mbiɗen ɓeɗon ɗiɗo taw ko guelɗo cukalel jarowele duuɓi tati biteɗo Talla Sall wondude e grand père mum ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sono mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paadena gouvernement mo leydi Mali yettini duwawuji mum faade e laamu leydi Mauritanie faade ɓesgu leydi Mauritanie karan e ha tenti noon e famille aji warnaɓe sagataɓe jeeɗiɗo e nder leydi Mali tawi kadi ene tuuma ko armé leydi Mali kañumen joɓi pittali mabɓe ko ɓatake noon e mbadi communiqué ɓe mbaɗi koni tigi ɓatake o lelori gouvernement mo leydi Mali heeɓi kabaru ummorade e laamu leydi Mauritanie wonde incident sécuritaire waɗi hakkude leydi Mauritanie hakkude waɗi noon e nder leydi Mali ha Mauritanaɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen ɗum noon tawa ɗum waɗi ko hakkude nokku biteɗo Tarabakoura e nokku biteɗo Akor e nder région mo Nara ñande 17 lewru janvier hitande ujunnaje 2022 gouvernement leydi Mali noon ene duwono laamu leydi Mauritanie e ɓesgu leydi Mauritanie no diɗon noon ha tenti noon e ɓen famille aji jeeyaɓe gouvernement leydi Mali caggal nde joddi to Bamako Batum e délégation ummoriɗo Nouakchott ɓe kawri tigui e ɗiɗo toɓɓere arwanire maɓe uddita hen losgoji jaƴƴi no fewi kala kadi ko heeɓa e nder ɗina e oɗan enquête kala kabaru moɓe keeɓi hen maɓe mbaw feccude ɗum e laamu dadiɓe leydi Mauritanie ɓe kolliri toɓɓere ɗiɗi ɓeɗe noon maɓe darana doole mabɓe ponno ha wawa andede kay golliɓe ɗeɗon golle mbawa nanguede rewnede dow lawol toɓɓere tataɓire noon maɓe ɓeydu tekkinde coopération woni jokkodiral e gollodiral hakkude mabɓe e dadiɓe leydi Mauritanie e mbadi haɓade seɓɓitiɓe e ɓeydude nden kam e tekkinde gonka e kisal hakkude keerol leydi ɗiɗi ko ɗum tigi e wonde kay ɗiɗo toɓɓe ɗon ɗeɗo toɓɓe tigui woni ɗeɓe kawri e oɗo saaha joni caggal kay hande ɓe joɗino nguɗon batu gouvernement leydi Mali noon ha joni ene décline kala kay ko wiyete wonene saali e oɗo saaha joni ɓe cuwa gonɗinde wonde kay ko wiyete wonde kay wonde ko militaire uji leydi Mali kañumen tigui jimi e Mauritanie naɓe jeeɗiɗo kala kirsiɓe kolliri noon ha e oɗo saaha joni hay preuve goto ala jogaɗo hollirde tigui wonde ko armé leydi Mali kañuma tigui waɗi ɗeɗon golle
sabu kadi eɓe gandi armée leydi Mali ene hormi no feewi ko fate innama aade cehilagal moƴƴal kadi e jokkodiral moƴƴal nana hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali ɗum noon ɓe gandi dardiɓe leydi Mali mbawata wadde ɗen gueɗe kamtoride no feewi ko wawi wonde hen foof ɓe kolori leçon ji jaaƴi nana mbaɗa hen gouvernement leydi Mali ene andina ene andina tigui wonde cehilagal moƴƴo cehilagal e musidɗal manggal nana hakkude leyɗele ɗiɗi woni leydi Mali kañum e leydi Mauritanie ɗum noon ko ɓatake moɓe ciifi ñande nogas e ɗiɗi lewru janvier taw koto Bamako 2022 ha joni ko leydi Mali keddoɗen aset hanki nogas e ɗiɗo lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi militaire français naji goto militaire warama e nder base mumen base barkan tawteɗo to gawo ko obiji noon ko bomboje ɗe hinde mortieji kañum tigui woni ko wedda e nder base mabɓe wedda e nder base mabɓe baraɗo heno noon komo martaba brigadier o wiyeteno ko brigadier Alexandre Martin ko kanko watti noon capanɗe joyyi e tati militaire français najo base ɗo fittade mum e nder Sahel tugui kay 2013 faade oɗo saaha joni militaire uji jeeno e wolɓe gañima hen gañande kakkidiɗe ne feewi e jangu wangu hanki ngu sanga jangu ngu ɗon waɗi tigui ko sanga 17 heures woni 5 heures kikiɗe e nder base mo gawo ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar senumima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paɗen wendoga hannde sanga 4 heures du matin hollirama tigui piyanɗe gurde tawa ko piyanɗe ɓutti no feewi nanama e nder yoga e base uji militaire ha tenti noon e oɗo base militaire biteɗo base militaire général Baba Sy ha tote to base militaire mo biteɗo base militaire mo Kansongoulé Lamzina ene tawi nder Ouagadougou ɗin base uji ɗi tawte ko nder Ouagadougou ko ɗon kadi hono ɗen piyanɗe taw ko piyanɗe automatique e arme lourde nanama tigui ha to wiyete base tawteɗo to Kaya e ha to base tawateɗo base militaire tawateɗo to wiyete Guya ɗi noon base ɗon hollirama tigui piyanɗe gurɗe nanama toon ena cuwa taw noon hebde hen ko laaɓi tigui beele ɗen piyanɗe kay yimɓe hewɓe namdo beele ke coup d'état walla ala ko militaire uji holko namdi hollide mette mumen en cuwa hebde hen ko laaɓi hollirama noon joguiɗo konngol laamu wawi tigui wadde haalande mum hollide tigui yeddi ha suuri ladde wonde kay nder réseaux sociaux ji sarima wonde wiyede militaire uji ɗi ɓe nanggui ɓe dirguiti laamu oɗon bitteɗo rok marque Christian Kabouré laamiɗo leydi ndi ɓe on noon holliri tigui wonde on kabaru laataki e oɗo saaha joni noon losgoji nana jokki hen ma en mbaw rewidade kabaru o ha keɓen ko ɓuuri ɗo labde hollirama kadi ene waɗi hollirɗo kadi wonde addani militaire uji ɗi wadde ɗen piyanɗe kay ko namdade e oɗo saaha joni hollirde metti mumen kay ko fati e ngakkugol sécurité kewgol janguji e angoji e nder leydi he namdadeɓe kadi yooɓe dokke arme ha timma haaɓe mbawa habtade ɓen seɓɓitiɓe tawateɓe nder leydi he siftini ɗon kadi aseta hanki o hakkude wuro witego uha yuga e wuro witego titawo ene tawe to rewo leydi ndi taskama tigui koninke goto koninko taskirama tigui koninke goto wasi toon fittande mum tawa kadi on koninke on tigui koye werla mabɓe yaɓɓi pittola bomba e saahaɓe gonno escortude commerçant ji ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Guinée colonel Mahamadi Doumbouya o ɓayyini liste taw ko doggol 90 neɗɗo ɓen noon ko tawa ko joɗotoɓe conseil national de transition woni Santé dartoɓe darde sarɗoyeji e nder leydi hen hollirama noon o suuɓima noon ardini catal ngal Santé ardini ɗum ko par décret ardini ɗum ko biteɗo dansa kuruma noon ko ɓurɗo ɓattade mo no fewi ko sehil makko ɓattiɗomo ko on tigui ardini oɗo saaha joni sarɗiyeji ɗi woni Santé kañum ardi hollirama noon woni cukko on gada cukko Santé gadano noon ko debbo wiyete ko Maymouna Yomburo rewi e makko noon cukko ɗiɗaɓo wiyete tigui ko El Hadji Seni Fasine Silla ko ɓeɗo suuɓi wondude capanɗe koɓe kamɓe foof koɓe capanɗe jeetato e goho neɗɗo kamɓe goni Santé ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Tchad paƴen aseta hanki o hollirama tigui meeting woni moɓodiral molantegal Allah waɗi tigui e nder stade taw ko stade ɓurɗo mawnude tawteɗo nder lamorgo leydi Tchad meeting o noon koko yidde kay yidde addude soutien mabɓe faade transition
position li ndim e garde golam colonel Mahamad Idrissa itu ednum hunde meetingo onon ko gardido landa witeka MNCT woni mouvement national pour le changement de tiadam ko kanko non on non ko ex opposant sabo yodo saha joni on ti wonde opposant o tawti lamu on atti wonde lundi yankim o wadama e odo saha joni ministre de l'environnement ko kanko non wadi kanko yubbini meeting o wadde e rango faade dendangala cadnabe kala ne mbawa tigi notitade e tigi dialogue national inclusive mo laali ndi yidi yubbinde ko adi on dum non taw kadi on dialogue damini wadde ko nyande sappojo ya lewru février darton hitado junnaji didi e nogasi go e nogasi didi e ndera leydi hen ko adi on nden jonde non taskama tigi mabbe mbada batu mabbe be jodo to leydi doa leydi Qatar mabbe mbaw joddade toon kambe bena wittebe responsable politico militaire ngam ƴettude peeje kay ko faati e nde ɗon jonde mo mbiyata dialogue national koto leydi Cameroun cakkitorɗen to leydi Cameroun jamma aset beddo ɗo o hollirama tigi cuumu kulɓinigo waɗi tigi e nder discothèque ko goto discothèque noon woni tigi nokku to amaten tawateɗo e nder leegal gotal e nder Yaoundé ramrugol indi ko famli kala sappo e jeegomo neɗɗo wasi hen fittade mum yimɓe jeetata woɗɓe mbarmi hen e nder ɓen tawi hen barmuɓe musɓe no feewi hollirama noon ko cuumu taw ko cuumu ngu noon saabi ɗum koko wiyete feu d'artifice woni tigi ko wiyete pétard ko ɗum saabi cuumu ngu mbiɗen waɗi sappo e jeegomo neɗɗo basɗo hen fittade mum hay ɗum ne ko bilan provisoire ene huula tigi ma bilan o ɓeydo ɗo wonde lourde musidɓe tedduɓe gasi ha laabi ceerno ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habruji men e ɗemngal pulaar e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah roɓino kabaruuji leydi Mauritanie ko fuutanke diaw enen nangani hen karallagal to musidɗo men miñi men Saydou Abou Bah ñalawma janggo onon ko musidɗo men Sarablay Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on